tedduɓe heɗiyankoɓe e yiɗiyankoɓe RFI fulfuldedaade duniyaaru on calminama. Taskaram men coftal ɓalli men e oɗo alet mo pewɗen men gartu eno puɗɗiriɗen ɗum ni gille e jonte paltiɗi ɗe firdi faccirdi yoge diƴƴi. Caggal nonde kalden e diƴƴi A, B, C kame D nde yontere men gartu e diɗɗal E. Rendi toon ko leydi Algérie, Burkina Faso, Guinée équatorial, kame Soudan. En kippu fof holko wawi holko fada e mum ma en jaadu hen e hoɓɓe meɗen. Wona ɗum ko tedduɓe eɗen gandi haala jibinama ɗum ko caggal nde FIFA hono fedde winderiyankore darinide latta ballon ɓami pellital e wiidi fijoɓe Afrique naaɓe wonɓe toon to Europe mbawat tonguitede toon to club aji maɓɓe tan ko ñande 15 nduɗo lewru 12 ɓuuri. Ete wiyama sarɗiji ɗi kolli ko ñande 6 nduɗo lewru ɓe kanno toon tonguitade gam tawtude diƴƴi maɓɓe. Ngal pellital ngal FIFA ƴetti welani leyɗe Afrique ɗe e wiide ɓe battoraka ete ɓe tintinaka ngal ɗo pellital. Holko miiji ɗon hen min jewtide hen e hoɓɓe men. Ko wona ɗum ko bandiraɓe eɗen gandi coupe du monde hitande 2026 pijeteɗo hakkude Mexique, Canada, kame Amérique ɓurƴo ngo waɗi toon to Washington DC. Men jurnita diɗɗe ɗe ganduɗa nafama hen. Kalen no ɗum woni. Wote jejjite oɗon mbawi min rewidade e dendagal mediaji meɗen rendo kono kadi e wokkude jiyande kame bindande mon hen. On jarama teddu.